yeeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV Pindi Média dendagal bandiraɓe fulɓe rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe ñalawma hannde aset nogas jeegom lewru juillet 2025 eɗen ɗo e cité Sonatel tawtorede ñalawma mawɗo ñalawma pulagu ñalawma jokkere ɗam sa welama mbiya kinde fulɓe ɓe foof nan ɗo hannde sababu o ko musidɗo men sehil men arɗo Sow e galle mum e jigna e mum wondiɓe mum o noddi o notama o ñiguɗo pulagu babuma koye mawɓe leñol ngol jeeɗa hannde koye mawɓe fulɓe jeeɗa hannde oɗo ñalawma hannde kala ko wawi sabademo ko teddugal e belemma rendini enɗam ɗam rendini sukaɓe ɓe rendini mawɓe ɓe woɓe guuɗoyi bandum holko ngol panta e leñol ngol. Allah jarama e jaram arɗo woni sababu onon on mbaɗi ko poɗɗon wadde ko jooɗade o waktu o jamanu mo gonɗen o hande yimɓe ne gurtina aadaji ɗum ala ko ɓuri ɗum moƴƴude hawri ɗo ko iwdi hoojo gaysiri sukaɓe Aliou hoojo sukaɓe Younus hoojo sukaɓe Salif hoojo sukaɓe Mayram hoojo e woɓɓe nani ɗo eɓe yero hoojo kayen fof nani ɗo pour wurtinde enɗam pour wurtinde leñol ko ɗum woni sababu dental ngal ɗo ƴewɗo hannde min makko ɓuuɗo wonde mawɓe Coumba Gaysiri Coumba Ganko o wiyete Coumba Gaysiri mbiyen Coumba woni toon Coumba Ganko donc ko ɗum jiɗmi wadde premiére parole ko jiɗɗa haalde ko mbeɗa hettima hande ɗum ɗo weeɓani e wuro ngo nden ɗo ngo ko haajuji ko aadaji ñalawma baɗo ni so tawi yonti holno way tawi mo onon mawɓe tawnoɓe hanki jokke enɗam no gurdunon hanki tawi welamma no haaɗa ɗo ala ko ɓuuri wonde welamɗo amen ɗo saabu dendiraɓe goni ɗo taniraɓe goni ɗo ɓiɓɓe goni ɗo ko sehilaɓe goni ɗo andi ngal dental noon ko dental welamma wurtinde enɗam ina kawrita ina kalda ina pijja ina jala ala ko ɓuuri ɗum welde ɗum waɗi minen ɗiɗo ñalawmaji ko ñalawmaji mawɗi e banggue amen ñalawmaji tedduɗe to banggue amen ñalawmaji juutɗi to banggue amen ñalawmaji ina welto caggal Allah e nela ɗum ɗum woni dental ngal ɗo ɗum wela amen no fewi Allah hokkima jutde balɗe yo dusugo juut holko ɗum siftintuma hanki onon no gurdunon hanki beele ñalawmaji baaɗi ni meeɗino wadde e dente baaɗi ni no meeɗino wadde e holɓe ciftorta hen tawi ko jokkannoɓe enɗam mawɓe ɓe tawa ko ñalawmaji hannde ɗi eyyi ina wawi wonde ñalawmaji baaɗi ni wona ñalawmaji kewɗi kewata leñol jooɗade firta siftore ko mumen ko hanki siftoro taniraɓe mumen siftoro babiraɓe mumen siftoro ɓiɓɓe mumen e taniraɓe mumen ɗum ala ko ɓuuri wawi welde hakkude dendiraɓe ɓolɓe goni ɗo sehilaɓe ɓolɓe goni ɗo taniraɓe ɓolɓe goni ɗo donc ɗum ɗo so are e leñol ina ara e leñol ina waɗanno kono fotatano ni ina waɗanno kono fotatano ni saabu jamanu koko wahli eyyi pelle guure fedde jasarnaɓe fedde woɗaɓe ina kawranno kono woto yettotaro hani kono noon ko ɗum waɗi jamanu ko ɗum addi ɗum ina wela amen no fewi ina fewnito e amen no fewi ina moƴƴanaɓe ina ɓe ay siftoraɓe ko mbiɗa ɗo ko hanki ɗum waɗi te surtout min jiiɗi ko tawde woni famille o ko ni wayi jamanu o ko ni wayi ina moƴƴi gaddata sukaɓe mumen tokosoñ ay cohlo yimɓe no taniraɓe e mawɓe nani ɗo hawridde hannde e wayni welamma ɓurata ɗon kono mbinomi nani welamma ɓurata ɗon hay min kono hay haalde no min jiiɗi haaldirde ni taw Allah e weltade eyyi sabu Allah e weltade dente mbaɗi ndi weeɓani ɗum waɗi ine weeli amen min jiɗno yo ñiiɓ sukaɓe yo gannodir sukaɓe yo jahodir sukaɓe yo gotodir sukaɓe yo mbaddu ɗum woni anni amen e batuli mbaɗi ni sukaɓe ene tinni waktu Allah minen mawɓe ko min mbaɗatno kono ko fotini kam min tebtano ko ɗon ɗum waɗi ine weeli ine feewi ine weeli amen ne kadi eko mbami kon wiide ko saabi ñalawma o ko sukaɓe ma kam fof ko sukaɓe ma debbo o e gorko fof ko sukaɓe ma ko ɓesgu ma
holko ngol panta e mabɓe gondigal mabɓe minen awaɓe galle ɓe noɓe mbaadi noɓe goni hol wasima panta e mabɓe wasi o d'abord yoɓe gaado tinnade yoɓe mbaɗa yahodirde yoɓe soɓi noddodiri yoɓe doddu jaboote mabɓe gara tawtore pour parce que aduna juuti koye ngal e mbawi hawrude kawra hen goto e hunde mbasawa anda ɗum wodano mbaɗiruɗa kono soko tawi eɓe gara eɓe gandodira eɓe jiwodira ina wadde resodiral ina adda wurtinde enɗam gadda ko heewi ɗum waɗi min mbimi ɗum ɗo soɓe mbawi yoɓe tinno hen ko moƴƴi yoɓe janggo hen juuɗe sappo par ce que ɗum ɗo ko wurtinde leñol wurtinde haqqillagal ɗum ɗon noon minne ko welama tan woni hen ande min jettuma min jarama hol wasi e panta e leñol ngol foof leñol ko mbimi ko tan yo yimɓe neɗɗo yo miijo janggo woni ɓe gandodirani walla ɓe jiiɗa ne jewɗon kalda anani yoɓe mburti mayani kono saritima leñol mayani kono saritima ɗum waɗi yoɓe hawride nde ina taka ciftora leñol ma ina taka jiiyaɗa mo mbayrunoɗa yiide ɗum dal min mbawi wiide ko yoɓe tinno yoɓe jaggodir yoɓe ballodir yoɓe irtodir anani ko pular eyyi ɗum min ñaaguiɓe ɗum min jiiɗi te mbeɗa sikki yimɓe sukaɓe nani ɗo ina jiiɗi hanki ñiwi e mbaɗi ɗo darde wona ɗum ɗo wonde wona hande waɗi de ciftore ko ɓuuri duuɓi sappo fedde ne woodi donc yo Allah juutnu ɗum yo Allah ɓoynu ɗum kamɓe aroɓe yo Allah hokkuɓe koɓe cohli ko yo Allah walluɓe dental mabɓe wonta gotum Allah walluɓe leñol ngol wonta gotum Allah walluɓe sukaɓe mabɓe ne jiwodira ina jiɗodira ina gododira min ñaagui ɗum Allah a jarama nene jaam ñalli jaam ñalle ma Allah waɗi en pottewɗo ñalawma hande ɗo anne koye mawɓe ɓe jeeɗa nde e yettode nde e hol sababu dendinen ɗo hande Allah ɓoyima nande koko Allah waɗi hande jiigal men yiidugol men eyyi min mbiye babou yam witami Coumba Gaye Siri yayam wiratami ko bano ha anani Fuutankoɓe kam ko ille ɗiɗi jogoto eyyi Coumba Gaye Siri min taniraɓe Gaye Siri goni ɗo hoojo Gaye Siri yero Gaye Siri Coumba Gaye Siri Coumba Gaye Siri mo innirami o ko gorgol mum babou yam kay hoojo Gaye Siri yero Gaye Siri ɓen jibini ko woni ɗo ko foof taniraɓe mumen e ɓiɓɓe mumen yero Gaye Siri hoojo Gaye Siri jibini Ali hoojo e yero hoojo e Younus hoojo e Mayram hoojo e Mamadou hoojo oni mawniɓe ta ɓen noon ɓiɓɓe mumen e taniraɓe mumen tan goni ɗo eko hetti ga e hirnangue kay ko ɓuuri hewde ko kam nani wuuro eyyi nde fedde noon min mbaɗi ɗum nani ɓooya seeɗa de ɗesino yomde seeɗa noon saabu Covid o e ko rewi ɗo ko fof yimɓe jeebide ha mawnam joguino ɗum ono wiiteno Sémou Sanki Allah joni noon yimɓe jeebi ɗum jooɗima ɗes wonde par ce que duuɓi sappo ummita ko rowane noon min puusi ɗum ummiti eyyi ɗum noon woni ko min ndendi ɗo hande ngolo bolol jawtogol ko keeso min ndendu min kawruno galle miñam gonɗo Thiés o ɓurɓe hewde jeeyaɓe hen ɓe ko Thiés e Dakar goni eyyi sa amin gara Thiés sa amin gara Dakar hitande nde ko laabi ɗiɗi min kawrata hen so min ummima ɗo joni min tirat homon famille ƴettata tawi ko Thiés woni tawi ko Dakar min tawoye ɗumen eyyi lebbi jeegom foof min mbaɗata mois de juillet et mois de janvier eyyi heddo noon jaggude date o ñontaɗo fof kay jaggata date mum eyyi mbeɗa min ñaagui Allah noon ɗum ɗo yo juut beele ma sukaɓe amen gandodir minen mbeɗa min gandodir sukaɓe amen ni ne gandodir kono tanira koñ amen koñ goni ɓe gandodirani so ɗum ɗo yewtani ɓe gandodirta te joni min naate nder Cap Vert min dañi hen isiraɓe séréer dañi hen isiraɓe lebunkoɓe irtima tan leñol ɓeydima yaaj ko so ɗum ɗo waɗata noon ɓen fof jogorani andodirde hande so janggo e ari o wiyata o ko ɓi o ko tanum Ali hoojo o ko tañum yero hoojo o ko tawa gandodirani gandata boom taniraɓe mumen no mbiyete ɗum tan ɓeyde amen forsude ɗum ɗo beele ma sukaɓeɓe continue ɗum minen kam ko amen gasi te mbeɗa min gandodirno kono min porsa sukaɓeɓe kam
ɗum ɗo yo kontin pour intérêt maɓɓe e intérêt leñol ngol wasa ñif wasa majju sabu joni ko jamanu jahodirel gartugol hay goto wonani hay goto wawa yaade kañum tan il faut que jaada e hoddiɓe ma jaada e woɗɓe ɓa anda ɗum ɗo noon leñol ma kam wasa sarima hen wasa hen majjude kam eyyi ɗum woni ngal dental ngal min dentata ɗo fedde nde jasarnaɓe sa welama mbiya woɗaɓe sa welama mbiya ko jokke kinde ko no kewi beele oɗon ganni ñalawma goɗɗo onon mawɓeɓe haalande sukaɓeɓe ñantule moon hanki foddeji hanki pulagu hanki saga ndungu duumale nde yimɓe garti polinaji ko nandi hen artirde ɗum kadi heeɓe mbawa ɗum onde eyyi weeɓata ga kam weeɓata ɗo e Dakaru kam ɗum weeɓata kono to e hedde kaaƴoñ en eɓe mbaɗa ɗum saa fof ɓe mbaɗa genre journée culturelle ɓe mbatta aadaji ɓe mbatta jimɗe ɗum ɗo ko yawtuno ɓe mbaɗa ɗum kono e moori e caccode e jontol eyyi ga e Dakar noon kam mbiɗen ɗum weeɓata amen saabu wonɓe gaɓe heewani joni anduɓe ɗum bo kono guure amen ɗe to ko wayno jabboɓe en jaayen en kaaƴoñen ɓen cukkumi saha fof no mbaɗa journée ji culturelle yimɓe gara ɓe mbaɗa cosaan hanki ɓe ɓorno ɓe mbaɗa muuri hanki eyyi ɗum fof no moƴƴi ko wadde culture so Allah walluno amen min jogui doole walla min oyni ma arga kono mbeɗa andi weeɓata inchallah Allah ko moƴƴi Allah walla amen hol konngol wasiya panta yonta hande o anno koko sari yimɓe carima koddani ɓe jeehi certi gandudirani onon kon mawɓe on tawama hanki on tawama hande jokkenɗam wonnode nde hol wasiya panta yonta hande o mbeɗa min wasiyoɓe yoɓe tinno yoɓe garta hakkille e hoore mabɓe yoɓe gandu koɓe goni yoɓe gandu koɓe rimɓe yoɓe gandu ko leydi ndi hay goto ɓuurani ɓe hen woto hay goto daɗɓe hen yoɓe janggu ko yimɓe ɓe goni ko yoɓe gondu kono yoɓe jaggu ndimagu mabɓe woto ɓe jeeyi ndumagu makko o won ceerno goto wino ndemagu hay goto yeeyata mataw a alano ɗum tan ɗum no jibinaɗo no jogui ndimagu yo jaggu ha tiiɗ yo won dimo ne a hen sukaɓe mum ne a hen taniraɓe mum ɗum tan min jiɗi minen ko noon min neera so jessa haalama kaaƴon haale jabboɓe haale jayen en ɗon mbiɗa pendani ko nandi hen beele ko ɗon tan walla jogui goye goɗɗe mawɗe taw ko goye duumale walla goye goɗɗe jeeridi ɓen min jogui guure mawɗe dimale ɓen min jogui tatki ɓen min jogui Hammedoul ɓen min jogui barke hono wiyete toɓe duule togani en kooti en toon bo mataw natti hoɗede kono joni ko mbalkaji mawɗi ɗi ɓe keewi hoɗoyde guure amen mawɗe ha joni nani toon kam mawɓe nani toon yimɓe nani toon machallah ha joni no wayno hanki tan toon kam no wayno hanki tan eɓe ɗanno eɓe jaaha eɓe garta ɓe gaynoya ɓe jaaha Saloum ɓe garta kono ha joni guure ɗe kam nani ɗo toon kam machallah ko mawɗum ko ga kay jaaki amen ga tan min gañi kam majje ga wone péril dal ga tan min kuli woto majje sukaɓe amen majje taniraɓe amen kono to kam pour le moment no samude ha joni cosaan nani to inde yettode ko Aminata Sow mbiyetemi sokhna Aminata Sow yettonde kam moƴƴani oɗo ñalawma hande ngal ɗo dental bandiraɓe enɗam jiidunoɓe doole kosam ñalawma baɗo ni hol konngol bettoɗa hen oɗo ñalawma ko Abou mbiyetɗa de ceerno Abou Allah jarama yetti Allah e annabijo juula e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam hande no mbawmami wiide tan oɗo ñalawma ko ñalawma mo ganduɗa kala ɗo ɓeɗɗa importance mum diwi toon comme no ceerno Oumar Sy wimani saabi oɗo ñalawma ko jiknaɓe amen sokhna Mayram Hoojo Aliou Hoojo Younous Hoojo Yoro Hoojo ɓeɗo nayo ko jooɗi fof e suudu Boubacar Lewla jooɗiɓe ɗo fof ko hen jalti ɓesguji mumen taniraɓe mumen jatiraɓe mumen e ɓesguji amen resɓe e ɓiɓɓe mumen te min jibina tan min tawi ɓeɗo nayyi ina gondi
meeɗa sirtu nayi ha joyo meeɗa sirtu ina gondi ina jiɗodira ina nafodira inna noon no waytanno hande mbiya ɗum ɗo hande ko c'est le résultat c'est le résultat mo ganduɗa jignama amen ko duwaw mo mbanno hande ɗum jippi hande ko barko jippi ɗo noɓe jiɗirno yomin jiɗodirni yoɓe jiɗirno yo famille o won hande ko ɗum hande Allah waɗani amen minen min tebti hen a tiiɗi te kadi comme no mbiɗa ni ɗoɓe tolnino foof eɓe goppini amen hakkille ɗum ɗo wote certe woto oɗo ya woppa goɗɗo koye ɗum min meeɗi darorade sukaɓe amen ɓeɗo hay so wona ngal ɗo dental momin beydi hen foof emin kalan ɗum no babira amen mbaɗatno emin kalan ɗumen taniraɓe mbaɗatno ina jiiya e galleji amen koreji amen ina jiiya kadi emin dutto emin balla koreji amen donc min nehiɓe koye cohésion min nehiɓe koye solidarité min nehiɓe koye guilli min nehiɓe koye respect du vis-à-vis kamɓe ɗo ɗo goto hen foof ina jogui jurume goɗɗo goto hen fof ne yiɗani goɗɗo donc ko famille mo ganduɗa kala ko hen goto ko wone mum nane goɗɗo hala ko hen goto yiɗane moƴƴere ne yiiɗi sukaɓe amen ne jiɗodiri ne dokki amen respect ina goni kadi yimɓe julɓe fawiɓe diine kadi wurɓe gurdam yondiniɓe eyyi minen ɗum ɗon ko sacerdoce amen ya laaɓ jogoɗa diine kaaɗa e ko joguiɗa guura e ko joguiɗa jiiɗa bande noon ɗum ɗo ko jokkere enɗam eyyi tous les 6 mois min mbaɗa sukaɓe mbaɗa cotisation ne ko bawɗo waɗa mo wawa waɗa ko famille suturadal eyyi ɗum ɗo ete vraiment ko faaro amen te minen ɗum ɗo ko darogal kadi e nder leñol amen machallah min mbaɗani caatu plus de 20 ans mbeɗa mbaɗa ni yimɓe fof ene jeeɓri amen ɗum ñembi kadi donki kadi arde ɗo min tolni ɗo donc aɗani ɗum ɗon ko duwaw jawade min jetti hen Allah e annabijo sallallahu alaihi wasallam sa tawi tan a jaaɓi ceerno Abou ɗum ɗo ko réussite d'une famille machallah unie et qui compte unir aussi ses petits enfants et qui veut que ça soit le miroir de la vie familiale. Mamadou Faty Ba an gummiɗa ko ha Thiès nowatade ngal ɗo dental hol kongol panta e bandiraɓe? Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wassalatu wassalamu ala rasulillah. En calmoni dental ngal fof en calmoni kadi kawamen Abou Diop en calmoni kadi mawniraɓe e miñiraɓe e musiraɓe e kayiraɓe tan goni ɗo ko mawiraɓe musiraɓe e kayiraɓe minen kam komin baɗiraɓe komin ɓiɓɓe komin taniraɓe dental ngal ko dental famille hooje e yera e famille hooje e yera ko ndendi ɗo mbaɗi dental ngal woni fedde dental ɗum woni fedde dental ngal kadi ka namni goɗɗum kadi mi haalanma ko puɗɗo ɗum faade joni hol nafoore jiɗon hen? e alhamdulillah rabbil alamin yettere Allah aɗa enɗam ko Allah idi wadde ɗum enɗam koko foori min jii hen koye amen hano feewi min jiitodiri hen kadi min ɓeydima kadi jaggodir min ɓeydima kadi yiɗodir ɓe gandodira ɓe hoken gandodiri wone ɓe gandodirano gandodiri wonen kadi peera jiidiri jokkere enɗam ɗam kam to min jii hen kam ina woodi nafoore hano feewi saabu koye l'islam jeeya ko jokkere enɗam koye l'islam jeeya min jii hen nafoore hano feewi ko balle batte kadi balle min mbaɗata wonde koɗeji amen famɗuɓe doole min ballodiro mumen min mbaɗan ɗumen koko mbawaran koye mumen ɗum fof kadi ko yettire Allah ko dental ngal waɗi ɗum ko minen kam min tawi ko taniraɓe amen e kayiraɓe ene mbaɗi ngal min gari tan min jokki hen enen kam komin sukaɓe min ni min tawri dental ngal kono komi guila min Allah min waɗi min ciftori min gone dental min jii hen tan koko yooɗi koye yayiraɓe amen goni ɗo e kayiraɓe amen e babiraɓe amen e miñiraɓe amen e badiraɓe e no mbirumi ni tan ɓen tan goni ɗo. jafoɗa hol kongol panta e ɓe sababu men saabi hande ñalawma o ɗo ɓe yontande wonɗo hande e galle arɗo sonde? pour ko eratomi ko pour noɓe potiri wondude walla noon eyyi alhamdulillahi rabbil alamin minen kam gondigal amen yooɗi neɗɗo fof no andi jihnaɗo mum ina andi mawɗo mum ina andi kadi ko jiide e neɗɗo hande min poɗɗima ɗum andude kam machallah wadde gondigal amen yooɗi kadi ina wonde needi ina wonde teddugal ne wonde sutoro
kadi wonde ballal e erotomi tan ko yimɓe ɓeyde jaggodir ɓeyde kadi wattodir haqqille ɓeydo kadi yiɗodirde ɓeydo kadi tamodirde ko ɗum tan nawata dental yeeso min yayam wiyatami ko Falimata Hawa e nder oɗo famille kono babam wiyatami ko Aissata Sidy Mamadou. ñalawma hannde o holko saabi ñalawma hannde o ɗo? ñalawma hannde o ko ñalawma jiɗodiral, ñalawma fodde, ñalawma deftodiral kadi. Sabu mbe min jetti Allah e nelaɗum mbe min jetti jikanaɓe amen. E yonto goɗo ngo min jonta ko min dañi e jikanaɓe amen ko mbe min jetti hen Allah ceerno Abou. Sabu yiɗde wiide aduna men hannde wiyeede yo yimɓe jokkodir, yo ndentu, yo mbaddu, yo jiidu, yo gandodir ko ɗum ɗo woni dental ngal. Te mbe min jogii hen kadi welamma mo ganduɗa ɗin jogii ɗo fuɗɗi kono ala ɗo haaɗi. Sabu jikanaɓe amen ɓe ko yimɓe tawi ina jokkodiri ɓe kewani kono eɓe itti sabu koɓe julɓe koɓe yiɗodirɓe koɓe liggotoɓe koɓe famille. Allah jarama noon on jarama minen gargol mon no weeli amen sabu manam radio o e télé o ɗo foti amen ɗo ko Allah tan andi ko Allah hande Allah hodiri yo min jimon ɓe min belti hen ɓe min jetti Allah e nela ɓe min jetti joom galle o kadi sabu hitande foof wonɗo waɗete galle ɗo waɗete no waɗe galle o taw neɗɗo yiɗirani noon kono minen machallah kala e amen goto amen ko waɗi goɗɗo o nani waɗi hen kala noon mo jiiɗa ɗo kamɓe nimba neɗɗo goto koɓe neɗɗo goto tan kamɓe wonɓe ɗo ɓe debbo hen e gorko hen koɓe neɗɗo goto min jetti hen Allah no fewi min kamdinima hen te oɗo ñalawma kadi mbe min ñaagui Allah yo Allah yarinana ɗum men yeeso min ñaagui Allah ko nawde ɗum wuuro wiyetego Kaƴoñ min mbaɗa hen ƴaro baali min mbaɗa hen gaynaka min ñooro jubbi bafi min ndondo leɗɗe cipporde ɗum min cohli min mbaddata minen sukaɓeɓe min jiiɗi ko nawde ɗum Fouta saabu wona ɗo tan min koɗi min nawa ɗum wuuro wiyetego Hammedoulou Peta Ole Kaƴoñ jarɗe Coyel jarɗe Ɓoggel ko toon ƴara baali goni toon aynaɓe goni ɗo ko yimɓe teruɓe tan goni ɗo ko ɗum noon min jiiɗi tatka feta lawɓe ha feta lawɓe ko ɗum woni bundi ndi sinno hande ko ɗon ma on jii ko yooɗi saabu mon jii pulla ƴariɗo nayyi yeeɓiyankoɓe Pindi Média Pindi TV e ñalawma hannde ɗo e Sonatel ñande nogas e jeeɗiɗi lewru jeeɗiɓi o 2025 ñalawma mawɗo ñalawma teddugal ñalawma fodde sababu ñalawma o ko jeewo galle amen mo hiitaka o gabɗo guila o naata e galle arda sasi jeelu Coumba Daali ko avancement yeeso ruttaki caggal debbo pullo moƴƴo debbo pullo dimo debbo pullo KSC haade am yettade kanko Hawel Oumar Sidy walla Hawel Hawa Coumba Kodda mi hokkuma konngol holi o oɗo o woni Hawel Oumar Sidy o woni dow ɓiɗɗo kawiraɗo mbo waɗaka bolle puyɗo o woni mbo durtitaki tan durto o sabu aɗa ɓi kawma so wonno wayata tan a heɓat hen fodde o Hawel jungo mum koyngal mum ɗemgal mum fodde mum ko min guel amen noon galle o noon wayno min woni hen afa banggue kawiraɓe yayram min woni hen afa kono ko min guel amen guel ganduɗa guel min jawaki hay saha goto fodde fof mbo itta embo rokki amen fodde embo rokki amen teddugal embo andi kadi homboni kanko embo andi homboni kanko aɗa andi andude homboni an woni ko weeɓani kanko embo andi homboni kanko embo andi ɗo ummi yummakko e bammakko te hamdulillahi rabbil alamin ko yummakko woni bammakko mbe min jetti hen Allah Hawel min ñaganto ɗum Allah ko balɗe juɗɗe baltane moƴƴe yo Allah junnu balɗe makko ko dañi hewde famɗude yo Allah waɗanmo hen barke mbe min jetti Allah e nela mbe min jettimo kadi mbe min jetti gorko makko saabu debbo ko capatoyi sa soynima tan wonɗo fiili so wonano arɗo hay so wawi yaltata kono ko arɗo rokki amen galle o min cuusi ittude mawɓe e sukaɓe fof min jebbilimba gueɗal ngal min mbimbo waat kono o waɗi kadi ha timmi kala ko jiiɗa ɗo hande min gandana ɗum no min gandirana hanki foof ko junggo makko koyngal makko e auto ji makko e yimɓe makko e base uji makko e siège uji makko o wiyani hay goto gaare mbaɗe foof kanko waɗi Abou Diop a jaama seeɗantagal feewi bandiraɗo debbo jeewa bandum gooko Hawel Oumar Sidy Sow Hawel Hawa Coumba Kodda Hawel hannde ko ñalawma ma ko ñalawma bande en nootima ɓe gummima Thiès ɓe gummima Diourbel ɓe gummima Mbour ɓe gummima hol konngol panta e bandiraɓe maɓɓe mbiɗa salmin moon mbiɗa juuro moon mbiɗa ñagat moon Allah moƴƴere konngol ngol kam hewta hen
mi waɗat remercier tan kala gummiɗo Thiès gummiɗo Dakar fof mi salmini koreji fof mi weltima vraiment mi weltima no feewi eɗa waɗa remercier joom gallam Ardo Sow vraiment o jaggi hen no feewi e koreji am fof kamɓe fof mi yettiɓe ɓe jarama Ardo so a haali an e Ardo wona tan dewgal wonde hakkude mon ko enɗam woni hakkude mon te enɗam no weela enɗam no yooɗa hol konngol panta e makko sabu min gandi Ardo minen so noddimin min garmin goppada haaju e ha momentamo ko goko pullo moƴƴo goko pullo KSC goko pullo jontaɗo goko pullo laaɓɗo heedu hol jettoma faade e makko sabu an wona dewgal wadde on kon enɗam Ardo ko babam ko mamam ko fofam wonani tan joom gallam vraiment o jaggini kam no feewi bom vraiment mbeɗa waɗa ɗum remercier no feewi remercier mo ganduɗa ala terminaison mbeɗa yetta ɗum no feewi bom no feewi ko moƴƴo ko jaajƴo vraiment o tampinani kam hay dara vraiment mbeɗa farnomo no feewi bom mbeɗa farno mbeɗa yetta ɗum no feewi bom hande ko waɗaɓe jasanaɓe ndendi ɗo hawel beela meɗino yaade toon goymon to hanki Ndiayen en Pendaw en Kaƴon en Togani en ameɗi toon yaade eyyi miɗo meɗi toon yaade kono ɓooyi noon mi yeehi Kaƴon mi yeehi Thile Boubacar mi yeehi ha Pete Oole kono oɗen ha Tarken Jaaɗo Coylen yeehi jeeri o fof Suusanen Cukkugel en gonga ha Pete Lawɓe kono mataw fendata meeɗa fendude kam kosam si mi fendi a ɓiri mi ɓiri kay mi ɓiri mi fendi noma wi Ardo yo waɗan ɗon nayi taw ko nayi mawɗi ɓirnamin gaddamin kosam ol konngol ma faade bandiraɓe konngol ma cakkito sona mbeɗa waɗɓe remercier tan mi weltima vraiment ñalngu weeli ɓe gari min ñaami min beltima vraiment mi waɗi ɓe remercier dal mi waɗi ɓe remercier no feewi andene a jarama min e dow inde sehilaɓe Ardo mboɗo wanma remercier mboɗo yettuma jamma hoɓɓe ko awoɓe ñalawma hoɓɓe ko awoɓe subaka hoɓɓe ko awoɓe ñeñɓe ko awoɓe wombaɓe ko awoɓe ɓe gonaɓen ko awoɓe a meeɗa sagde a meeɗa mettinde a meeɗa yawde hay goto a woppani aɗa jaggi yimɓe kala amin jettuma minen ɓe ganduɗa komin sehilaɓe Ardo ɓe so Ardo waɗi aɗa weela saabu debbo no ɓaɗi joom galle muɗum yo Allah junno balɗe moƴƴina battane seydi Sow amin a jarama nden a jarama no feewi 6 juillet 2025 bandiraɓe hewɓe aɓe ɗo hande ɓesgu Aliou Hoojo en Yeewa Hoojo en ɓesgu Younus en bandiraɓe hewɓe ganduɗa ko famille jasarnaɓe Mamadou Hoojo en hande noon mbiyen yonta ko ɓesgu Mayram Hoojo eɗen gandi Hawel Oumar Sidi Sow walla Hawel Hawa Coumba Koddo kanko woni joom ñalawma o kanko woni jeewo Ardo Sow mbodardi ɗo e ɓiyam woni bajjo mo dullani wiyete Mam Dia noon so wi haalama komo Hawel mo Ardo Sas Ndiel Coumba Daali mo Baye Lahat mo Seigne Touba Mam Dia ñalawma hande holno waye ma Assalamu alaikum maa leen di remercier sama yaay ak sama papa nani pula Haydara nanani Haydara en tout cas maa leen di remercier man moom mën naa wax ne j'ai les meilleurs parents du monde parce que taxaw nañ ma jàppale nañ ma ba ma agsi fii nii en tout cas maa leen di ñaanal te tour bi neex na torop yal nañ yàgg di ko def ay at yu bëri merci beaucoup mais an a meeɗa yaade Fouta Ndiaye nan jabboɓe en Kaƴon en Suusa nan Jaaɗo Coylen en Fete Lawɓe en musuma dem Fouta Mam Dia holno jeyata Fouta ñoom français ñoom ñoo ma tooñ ñoom français rek lañ may laak musuñu ma laak hay Ardo bama ko fayi salantuma Ardo hay Ardo ɗo ko fayi salantuma merci sa kaddu bu mujj en tout cas daal kontaan nañ trop si li ngeen ñëw yow tamit ñu ngi lay remercier déplacement bi en tout cas daal kontaan nañ merci beaucoup yal na leen yàlla defal jàmm si baak Serigne Touba ak màggal gi di waaj a jaama Mame Dia nuyu naa la sant naa la gërëm naa la bisu tey bii le 26 samedi 26 juillet 2025 fii ci cité Sonatel Ardo Sow bis bi nga xam ne c'est la communauté Paul jasarnaaɓe ak woɗaaɓe soxna moo ayte mooy suñu soxna mooy Hawel Oumar Sidi Sow walla Hawel Hawa Coumba Kodda nga teewe ko
loo ci mën a sànni xam nga xaabel xam nga ardu ki nga xam ne mooy sabab bi mooy suñu ardu nga nekk jawwiñ ci kër gi looy temuñu ci bis bi Iba. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatoo li may njëkk a témoin mooy lépp ardo moo ko waral su ma xamee faatu ak fa mi faatu ardo moo tax ma xam ko ardo nag xam naa ko bu yàgg baayam mu ngi tudd Ndoula Sow yaay mu ngi tudd Abi Si ñu nit ñu baax dëkk Jolof ardo moom neex naa témoin ñëpp ko xam waaye li ma xam ci moom nag ñu bëri xamuñu ko waaye lu baaxam ñëpp xam nañ ko juróom fukki at ak benn ñi nga ànd maanaam moom ku ñu ku baax fii Sénégal xam nga ko muy taalibe suñu Abdou Lahad yar ko daanaka mu yaroo Jolof nag kilifa yëpp xam ko muy sama xarit nekku nit ku baax ku tabe yàlla boole ko Faatu mii Faatu nag ku baax la Omar Sidi mii ko jur ak Awa ñëpp xam naa leen dem naa ba seen kër dem naa ba ay mbokkam xam naa ay mbokkam ñi ci ëpp sax xam naa leen ba Alioune Sow mii seen mbokk yëpp aar yóbbu na ma fa fu mbokkam Faatu nekk rek aar yóbbu na ma fa xam naa leen Faatu nekk ñu ku yiw xale bu baax nappi jàpp ak njàmburam kër gi bu doon toj tey doo dégg na Faatoo wax lii kii tamit añaanul lu mu am jox ko lu mu am jox ko lu mu xam wax ko lu mu am añaane woo ko dara añaanewul ay mbokkam dara fii kër gi teranga bu ne am na fi teranga bu ne am na fi ba ña nga njëkkoon dëkk këram seen kër lañ jóge ñëw Padoa jóge Padoa dem rue 26 bu ñu fa jógee lañ jënd kër gi indi ko fi kër bu ñu jëndee kër gi da koo jox xaalis na ko man samay nekku ci kii jënd nañ kër gi ba mu fay kër gi maa jël carte d'identité ak photo carte d'identité yóbbu ci notaire bi ba léegi ñu ngi dem ci notaire bi dama ko nax keroog moo ko yóbbu ci notaire bi barke alxuraanu karim ak sama añ bi dama ko nax borom kër gi dafa jaaxle woon kii ko jaay kër gi dafa yéemu ku la jaay kër téeméeri million ak juróom fukk mu ne ko teg bët ci moom laa ko gisee mu ne ma Ibra sa waa ji moom ban façon ñit la man ko da nga ko gis dafa ndànk rek keroog ba ñëwee ci notaire dama ko nax na kaay signé fekk borom kër gi toog keroog la ma sa gis borom kër gi benn yéen boobu mu génne xaalis bi notaire bi ne ko xaalis bi mun na ma ko dama la ko jox lépp da ngay dugal ci sa banque ma dem jëli ko mu fay ko no kontaan kon yal na yàlla jàppale amiin lu baax rek laa xam ci ñoom moom ku baax la am na mbokk yu baax ñii suñuy jërbaat lañ Masamba mii ak Amadou mii yàlla boole ñoom moom poor lañ xamante ak moom ñu def ko mag def ko najaay ñuy ay xale yu baax yu ko déggal yu baax yu ko bëgg ñoom tamit mën nañ koo seere li may wax ni mën nañ koo seere ndax gis nañ jaloor yi mu def port dama def port bëri na te su ma doon nekkoon fii di wax li ardo def lépp abu fa la ñuy yendu su ma la ko waxoon tey ci administration ci ak ay mbokkam ak Jolof ak sëriñ si ak diggante moo ak yeneen ay bëgguma sax am na loo xam ne su ma ko waxoon day demee neneen mais am na lu bëri lu ma xam man maa ngi koy gërëm maa ngi koy sant man defal na ma lu ne man lu ma am gannaaw yàlla ardo tax bi ma sàkk su ma la bu dee mbubu la bu dee dépense la bu dee mbaxana la bu lu mën doon ci àdduna moom ma koy jox mi ngi nii waaw mi ngi nii du lu nekk dama demee sax dama koy sax rusa wax dara musuma ko wax ne ko ardo nangam moom mooy xam rek nga ñëw jox ma lu ma moom daal yal na ko fi yàlla bàyyi moo soxnaam ak suñu beneen doom bii ñu am muy maam jaara yan nañ gis ay seen sët tam tekki te dana tekki ndax moom tam bàyyam la nuru doom bu jigéen bàyyam la nuru doom ju góor bàyyam la yaayam la nuru loolu la olof yi wax yow tamit abu ku baax nga ardo moom la présenté man sama najaay maa ngi ardo ñoo bokk najaay Ala Ndaw parce que kër Ala Ndaw nekkoon nañ fa bu mu musaa ñëw ardo def Ala Ndaw da koy téye na ko ma Ibra non demal bay Ibra ardo toog ma dem ñibbi bay kon Ala Ndaw nekkoon rajo Sénégal yàgg fa yow nga yàlla atte yow tam nga ñëw nekk rajo Sénégal yàqoo ci dara nga bëgg ardo lool man daal maa ngi mënu maa wax li bari mënu ko waaye daal maa ngi gërëm ardo maa ngi gërëm jabaram maa ngi gërëm mbokki jabaram te mbokki jabaram nag ka ci gën a jiitu mooy Alioune Sow CSE yal na ko yàlla xare aljanna teral na pël
teral na olof teral na ñëpp la teral Alioune Sow ñëpp bokk ñëpp kii ci moom jëriñu ci moom Alioune Sow yal na ko yàlla xare aljanna ak ay doomam ak ay mbokkam ak képp ko bokk ci Alioune Sow yal na ko yàlla xare aljanna may leen fanu gudd ak wér waaw Alioune Sow yal na ko yàlla may fanu gudd yal na ko yàlla may xare aljanna doom yi mu desee yal leen yàlla may fanu gudd muy Ardo ak Omar ak ña fa nekk ñëpp ak waa CSE ñëpp yal leen yàlla teral te jàppale leen may leen fanu gudd ak wér seen tur moom duutu fayet fii Sénégal waaw jërëjëf sama xol sedd na Abou Ndiaye ku baax li bi yaa ngi toog ak Ardo soxna moo ay tey ñëpp ñëw wuy siku looy sànni ci bés bi waaw bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin man nag yàlla dogal na sax nag lii moom tam moo ko mosuma wax ci ay nit waaye du tey moom dinaa wax xam naa ne li may wax moom na ci yàlla jàpp rek mu jub ndax man damaa tàmmut wax waaye nag kii dina tax ma wax ndax it ko xamul noo koy def nam na def moo tax te kii man ak Amadou mii ak ñeneen ñu mel ni ñun dañoo jàpp comme doom ji mu jur wutali ñëw maam Jaara mi mu jur def ñu ay rak def ñu ay xarit def ñu ay confidentiel daan nag ñun tamit te mag ñu ni jaay mag ñu man ñu bàyyi te it xeebuñu ci dara nit nag su la jàppee te xeebul la waroo ko xeebal daraam ci àdduna te moom xam ne ne xeebalul ko daraam fan teg suñuy waajur fa lañ ko teg ndax dañoo bëgg te yëg nu fa nu nekk dañu faa naw ndax moom mii saa bu ñëwee dañ naa seen waaye nga nii mu fay def lu baax ndax ñun ñii di ko teral ay nit nit dafay feebar mu faj ko ndax suñu jëmm yii nit dafay xiif mu dox ko mu lekk ndax suñu jëmm yii boole ko li muy def ci ñun te mënuñu ko wax yàlla na ko yàlla fayal yàlla na ko yàlla may ak wér lu mu man ren jii déwén yàlla na man lu ko ëpp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te it yàlla na ko sat cat seexlu ndax moom yàgg ci ak yàggam fi am na njëriñ ci Sénégal no ma ci ñun de ci Sénégal gépp la am njëriñ barke Seydina Muhammad li may wax moom xam na ko man xam naa ko kon nañ ko ñaanal mu yàgg fi tu wér di ñaanal soxnaam ci tamit nga xam ne ni ban nga xamee ba léegi ndax moom mi moo tax ñu xam ko mosu ñoo xoolee bët bu ñaaw heure bu neex lay ñëw fii toog bu neexee fi la ñuy lekkee bu neexee fi la ñuy naanee kenn mosu ñu fay xoolee bët boo xam ne bii mooy bëgg ma leen fee gis ndax ñu ay mag yàlla jëmu leen bët bu nu nit xoolee xam nañ ko te buñ fi dalee ñëw ba léegi day mel saa buñ fi ñëwee ci suñu kër lañ ñëw muy maam Jaara bi nga xam ne doona def comme bàyyi def nu comme nijaay fonk nu lool ba sëgg ñëw du sa xool ndax bàyyam yee tax fonk bàyyam ak bëgg bàyyam moo tax mu yëg nañ ñun ñii bëgg nañ bàyyam fonk nañ bàyyam ba tax doon noonu la ñu def kon Ardo dañ koy ñaanal rek gudd fan ko ànd ak wér ndax ñaan yu bari sax day mujj nekk cat waaye kii li koy yéene yàlla na ko dal barke Serigne Touba ak safar gi ñuy jub nga xam ne suba la ñu ngi ñaan ci barke Serigne Touba ak man ñi mel ni man ak ñi ak li ko yéene yàlla na ko dal seer yàlla tey dina ko dal dina gudd fan dina wér ndax yàlla suñu borom dafa bëgg nit ko amal njëriñ jaam yi te moom amal na jaam yàlla yi njëriñ lépp lu mu yor da koy joxe day joxe ba jeexal di leb di joxe kenn laa mas a gis ci ku mel nii ci nit mosuma koo gis ci àdduna barke Sëriñ Bamba séddale ba jeexal di bàkko di kontaan nit ñi dañuy am di nëbbatu moom day am di génn di woo nit ñi di wanewu loolu li ko baax a koy def ak ndimbal yàlla waxtaan nañ ci léegi mën ne ko nag maanaam jàmbaar amul kuñ dimbalee am mais kii lañ ko dimbali kon dañ koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram man nag li may wax sax bariwut ci biir mbooloo tey laa mas a wax waaye mun ma ñàkk a wax ndax su ma waxul dañ ñuru leneen waaye daal ñu ngi koy ñaanal li ko yéene yàlla na ko dal barke Seydina Muhammad amiin jërëjëf ñu ngi lay gërëm tamit ni nga mel daaw ni nga noonu nga mel ren kon ñu ngi lay sant di la gërëm ànd bi yàlla na ko yàlla gën a yokk nga gudd fan yàgg a fekke moom itam mu gudd fan yàgg a fekke maa ngi leen di nuyu leen sant leen gërëm lii nag lii ma gars yi wax nañ li nga xamante lépp li maanaam li ma bëggoon a wax la rek waaye dañuy dolli rek parce que bés bi mën maa ñàkk bañ a wax sax ma xol dafa sedd parce que du ma ne Ardo sax man jabar ji laay wax jabar ji suñuy jabar la suñuy tànt la suñu yaay la nga gis ko nga xool jabar ji rek da nga naan kii moom xam naa yàllaa ko bindal Ardo rek jox ko parce que yaatu na oyof na bés bi rek wane na ko parce que da ngay xool tour famille rek famille bi ñëpp a ñëw pare sax mbuucaa mbuuj yeeg maire yeeg ñëpp a ngi fii te loolu raar na nga sax nga dem say tour de famille mu am fa mais loolu moom la moom moo waral loolu nit ku baax la boo ko jegewul nag mënoo koo xam
Fatou nit ku baax a baax a baax la waaw man mii moom fexe naa ba xam ne kii nit ku baax la moom moo tax dama koy ñaanal moo xam li mu bëgg yàlla na ko suñu borom defal jëkkër ji moom ñu ñëpp xam waaw wax la rek waaw ñaan ku nekk ñaanal ko moo xam li mu bëgg yàlla na ko suñu borom defal Ardo moom xam nga nit ñi li ma doon wax dama am sama benn grand ñuy waxtaan ma ne ko man Ardo lenn moom yéem ci moom nit ñi da ngay xëy sangu ba set julli jëm di xëy di uti loo dépense pour yóbbu sa kër moom day xëy sangu dem di uti lu mu jox doomu aadama yi waaw te loolu moom la nga koy gis da ngay gis mu joxe ba mu joxe balaa muy kontaan mooy mu xëy di joxe ar boo gisee mu mer wala mu xaw a triste rek mooy joxul doomu aadama yi moom ci loolu lay yëngu muy ci ñëpp nag moom da xam nga nit kuy may koo xam ne sax jàppan ne kii moo la yaa koy ëppale sax nga bu nga fay may xam nga baax foofu la yem waaw léegi ñun daal man wax ji pour bañ a gudd dama koy ñaanal moo xam ni mu bëgg yàlla na ko suñu borom defal nit ku baax la man moom wallahi lazim man doomu aadama nga baax yéene doomu aadama yi mooy moom nga ma te moom bon yàlla moom jaam ñi waaye moom am na cër ci man trop te man xam naa ko yëg naa ko waaw man balaa may gën a kontaan ma ne nii sama téléphone gis Ardo mu woo ma lu mu mënti doone damay kontaan rek waaw ci sag la ci man gis naa nu mooy téléphone mën nitam xeebul doomu aadama ku mu mënti doon rek muy président ak livreur beeg ak keneen la yamale moom waaw moom doomu aadama si boppam la fonk ndax loolu nag bon suñu borom moo ko wax suñu borom nag boo fonkee doomu aadama rek moo fonk la moo tax mu ngi nii ku ko gis fonk ko ku ko gis fonk ko waaw wañ a guddal rek yàlla na ko yàlla defal jàmm rek jërëjëf mo bàyyi la haatmo Sëñ Tuuba joom ñalawma o moƴƴo tedduɗo KSC o jamba cuuso reedu o juumotoɗo jaafotoɗo baɗo saabi Allah caliɗo yawa e kuɗortoɗo gacce keɓortoɗo beel kamo endota ko funti so neɗɗo ɓuyima jawdi ɓoya ɗum suude dokkal so ɓuyima doole ɓoya ɗum pellital so ñalawma hande ko ñalawma ma ko ñalawma cuddiɗo ma bande debbo ono ndendi kosam ndendi duhol ndendi ƴiƴam hande ɓesguji pottuɗo ɗi pop moɗo fof kima hen teddugal muɗum mbiyo mbimi o mbiyo mane o e kaalowo goɗɗum o ala ko waɗa ka ñalawma he an woni joom ñalawma o hol konngol uddata ñalawma o Ardo Sow Abou a jarama en jetti Allah e nelaɗo mum en jetti Serigne Touba neɗɗo noon bawɗo ala ballaɗo tan jogui min noon mbeɗa andi ɗo gummimi to ina woɗɗi bolol ngol no woɗɗi kono fof feewi saabu Allah fewnata min komi pullo mi wona pulel komi pullo pire par ce que gila to Hammadi Nguru hay kajjata moodi komi toon ko boɗaɗo penaka sa yeehi to Habsa Djiby Fatmata Mbedda Ali Aminata Bouleye toon ko Jasar toon ko woɗaɓe tani koko Cannaradio ummi koye Ardo Galo Paté ñalande hande noon ina weeli ina metti par ce que ina weeli ina metti yimɓe fof potti ɗo ɓesgu fof potti ɗo kono ɓerdam nde wela ine metti par ce que yimɓe ɗiɗo ina manquimi ha nanmi dow mbeɗa juula goymi toon juulmi jettumi Allah goo woni Sammayata mawnam bambaɗam jiɗɗomi kursinɗomi ɗiɗi woni ceerno bambaɗo miñguelam baɗiguelam sehilam jaadiɗam ceerno Sambo ɗum taki ɓerdam nde welani hen kono Allah noon so sohli a wasat min noon mi yetta Allah ɗo jogui ɗo tolnimi fof mi yettat Allah mi yetta Allah par ce que ala fof teddugal Allah waɗananimi kala ko dimo dañi kala ko neɗɗo ɓoƴƴi dañi Allah waɗani kam ɗum wona otoji moƴƴi ngari wona galleji wona yaade Makka wona yaade umra temedere leyɗele e 99 ala fof capital mbomi walani mi feena ñagade visa ɗum sen noon so yettani Allah yettata hay goto to Allah jogui foof kala ko weɗi ɗum waɗat ɓe mbiyata ko Ardo Baylahat Baylahat de ko walli ko ɓi Serigne Touba kono o mottilam o taw guesa ba o soñanimi o tottimi kono awi ɗum ko Habsa Djiby Fatmata Mbedda e nduulo Hammadi Nguru hadema yettade ceerno a dañat jingnam moƴƴuɓe Serigne Abdoulade wiyata ko marchandise ɓurɗo moƴƴude foof ko yumma moƴƴo
jaadi jo ɓuuri moƴƴi fof ko joom suudu ma awel noon kam jeeyi ɗengal mum kam jeeyi koyngel mum nde ndesanmomo de omo yaara e duuɓi 15 ha joni min feera haaldo fawe dan o yeehi ha huulimi bom somi dilli sax o sikka mi tikkat ɓurto caggal min nene kala ko sohlu somo o feera ñagademi par ce que o ñagota komi haɗa o ñagade mi totta mbo haɗa wiide nangga mbeɗa andi ko sohlu so ƴeeyi kam sax mbeɗa andi ko yiiɗi ko debbo noon seigne Abdoulaye wiye sa yiiɗi mayde jaaha aljanna a rewaɗa lokkula ɗum sa yiiɗi teddugal jiiɗo horsinma a horsinat bamma sa yiiɗi jaaku musibo nalɗa jalta yiiɗi yaay ma sa yiiɗi dañde haali tolniɗa foof a teddinat joom suudu ma neha sukaɓe ma daña jawde wonta was sa yiiɗi ɓoyde ɗo toppito koreji ma te min koreji am goni hooram koreji am ɓuurnimi foof neɗɗo noon wawi ɓurde koreji mum jawdi aɗa wawi ɓurde jangde kono a wawa ɗumen ɓuur to sa maayi kamɓe jaalata ɗum taki min mi yewata hay goto koreji am mo jiimi foof tikkata ko min dari to baba yam nde wurande o wimi kodda mbimi baba o wi toppito koreji ma an woni lewlewal galle ɗum taki mi tikkata mi dogata mi woyata kala garɗo haali sohla mum mi itta mi safranma ɓe noon Allah waddi amen hikka duuɓi 11 minen gondi Amadou e Mas Dienna Ibra noon mi yettata ɗum par ce que min wotuɓe min jaara duuɓi 6 min dañi hikka woni 51 on hoorema minen gondanno jamma e ñalawma ala min peesa seet ha joni min Allah walli kam mi feera simmade mi feera yar sangara mi feera noddede police feera ñaawe yo Allah ɓoynu ɗum yo won hen tawiɗan mbeɗa selli mi yiiɗa wadde gacce yimɓe ɗiɗi noon tampinimi jiɗɗomi e kooliɗomi ɓen goni yimɓam ta an ɓeɓe jiɗmi ki han jeeyɗa min momi naata momi yiiɗa nadde natta kam ɗum haɗ ɗum andi donc adino yen ballodir min gandumi ko wallude yimɓe rewde Allah jokkude enɗam walluɓe miskina korejam koreji nenam fof ko dañmi yomi wat hen yomi waɗan yimɓe saabu Allah wi ɓurana saɗa liggo yimɓe saɗa rewa nelaɗo saɗa rewa nela roy nelaɗo saɗa jaamo Allah rewa Allah yimɓe ɓe sa walli ɗumen Allah walluma en tout cas mbeɗa yetta yimɓe foof mbeɗa yetta Esam Omar Sidi mbeɗa yetta galle Mam Aliou Ardo mbeɗa yetta Niass mbeɗa yetta Oumar Yerim kamɓe fof mbeɗa yetta mbeɗa ñaganoɓe tanam Aliou Ardo Sadio yo Allah haara ɗum andena kamɓe Aliou Ojo kamɓe fof yo Allah ɓoynumo ɗo annene radio ma ya Afrique fof anda ɗum ya barke nelaɗal mbe yettima a jarama yo Allah waɗanmo moƴƴere jarama so nanama famama teskama ñalawma e ñalawmaji ñalawma arti banduma jarama